jam geno waali fini weete men ñande mawde nogasa jeegom silta ujuɗe ɗiɗi e nogasa joyi ina hawri e tati dewo mawlud ujunere temenne e capannayyi jeeɗiɗi fergo njurum debbo cowiɗo ina mawni sanne debbo reedu heewi waddude e reedu mum ko lebbi 9 ha lebbi 12 holko woni fodde debbo reedu adanere kala nde o tini ko reedu omo foti yaade safrirdu hôpital o fuɗɗo pesade capana safrade ñawdule ñawga tiggu o falo ñawuji heblono ngatawere safara safrade ɓuuɓol tawede ñawu ɓuuɓol ina addana yumma e ɓiɗɗo caɗele kewɗe ɓuuɓol ina bonna reedu boosa ina addana debbo jibinde gila ɓiɗɗo yettaki ina wara ɓiɗɗo e nder reedu e ko nandi hen ñawdude ñawde tiggu falo ñawuji debbo reedu ina wawi rabde ɓiyum hen yoga e ñawuji so ɗi gandanaka law ko wayno ngakkede ƴiƴam sida hépatite B e ko nandi hen ɗiɗo ñawuji ko ɗi debbo reedu wawi wuudude tawa o raɓani ɓiɗɗo o soɗi tinama law ina haasi 95 e nder temedere ɓiɗɗo o hisa ɗiɗo ñawuji ko ɗum addani doctereɓe ina jiiɗi no ɓitti ɓilri foof yo debbo reedu fuɗɗo pesade nder lebbi mum 3 gadane ɗi heblano ngatawere debbo reedu susnete kuɗol Mamadou Amadou Ba gorko mo Kucala e dande Aissata Ndiaye debbo mo Sinthiou Jam Dior Dudal Pulaar Muttude Diop yo jaam ñallu ñallere nder hen